alhamdulillahi rabbil alamin Allah jama sama ben calmitima no moƴƴi machallah en duwinoma rawani Allah tawden hikka o saaha rawani kadi a tawino kam ɗo woodi ko ƴeftuɗa mintaji seeɗa yo Allah tawnen kadi ko arata tawnen ko heewi ko barkini 1942 mo mbiɗa o daka ɗo ko nden fuɗɗi kono daka fuɗɗima ko adi ɗum daka fuɗɗima gila e seydil haji ali radiyallahu ta'ala anhu kanko fuɗɗi daka gure makko ɗe o sinkiɗe wure hen fof waɗi hen daka waɗi guerero daka madina alfasadu misra darussalam sham gure ɗe o sinkiɗe fof o waɗi kadi daka soɓɓulde ko on ɓurɗen nande on ɓuuri wawde haalede daka soɓɓulde o e bindol baba bachir omo haali hen turi baɗanoɗi ñande hen omo limi turi ɗi ɓe nangan ɗuɗo haqqillam taw mo sifo daka oɗo o wi hunde abbitto lasli mum o haali on daka soɓɓulde sumino cummo waɗino turi ɗi fof cumi o wi puccu seydel haji ali puccume hoore mum suumi on ɗon daka puccu ngu maayi daka soɓɓulde andi wadde daka ko hoɓɓoyi alhamdulillahi rabbil alamin tawi noon ko daka men oɗo ko 1942 kadi 1942 koko teskini e dental madina gounas e dental cheikhouna alhaji mouhammad ibn saïd 42 ko nden ceerno arti hajju ko nden ceerno abdoul asis feeñe aduna jaafoɗon kadi ceerno men cheikhouna alhaji ahmad tidiani ba e babam galle ko nden ɓe naati jangde nde ɓe toɓɓana ba jaafoɗon noon ɗin konnguli kono koko woodi ceerno ko nden naati jangde kanko e babam galle 1942 nden ceerno arti hajju ko nden juma mawɗo no nanirɗa ni daka kadi ko nden fuɗɗi e gueɗe goɗɗe kewɗe nan toon soɓe jimno e kayite fof mi haala ɗum ɗum ɗon Allah tawni en hikka e tawɗen ko heewi ko barkini ko hunde mawde woni ɗo ala to jeeyata ɗum e aduna he wona bakkade wona wasade ko dokkal Allah hokki ceerno men cheikhouna alhaji mouhammad ibn saïd hokki ɗum lomto makko cheikhouna alhaji ahmad tidiani ba eɗen ɗuhi e barkeji maɓɓe nokku ceniɗo laaɓɗo mo ganduɗa ko dewal Allah tan a yiyata hen pankare goopi Allah belaɗe fof a yiyata kadi ko worɓe meeɓe ne ndendana ndewde Allah fodde balɗe 10 ɗum wona ko weeɓi no gowɗen wiide ni balɗe 3 tan deggodirɗe daña ɗum e dental waktuji ɗi joyi e wasifaji ɗi weeɓani e oɗo aduna ko sohlaji ɓoli kono so Allah wallima a ari daka a dakima Allah wonde moƴƴo newnan ma taweɗa waktuji ɗi fof taweɗa wasifaji ɗi fof taw kadi ko e nokku laaɓɗo ceniɗo mo ganduɗa eɗen mbawi wiide Allah meeɗa woofede ɗo saabi ko ladde mere wonɗo hoɗɗe heɗo tan ko saaha balɗe 10 dakaɗe ɗen kadi ɗen gandi ko dewal Allah tan alhamdulillahi rabbil alamin ko ɗum de woni daka madina gounas ɗum wonno namdal ma ɗo noon gonɗen ɗo ko e daka seydil haji ali e daka ko aduna sabi kala wuuro ne jogui galle kala wuuro gure ɗe fof wuuro ngo jiiɗa fof ne jogui daka muɗum ɗo noon gonɗen ɗo ko e daka seydil haji ali thiam e nder daka mum gonɗen ɓe mbiyata jeeyi ali noon woni ceerno ousmane woni ceerno bachir ceerno abdoullahi ceerno baba galle daka mabɓe woni ɗo rewi hen ko daka ceerno mansour on lombi hakkude daka ceerno e daka ceerno ousmane alhamdulillah rewoy hen daka ceerno hamme baba talla kanji dakaji nayyi ɗi deggodiri daka ceerno hamme baba woni funnague daka cheikh alhaji mouhamadou saïd rewi hen daka ceerno mansour rewi hen daka alhaji ali o rewi hen machallah eyyi ko ɗum won ɗo machallah ko weltare no fewi mbiɗani tawdi kuccire e boowal jamagal mo kadi ko weltare no fewi alhamdulillah donc tan kadi fedde daka wona tiwoɗɗude wasiyaji ma ɓen fotɓe arde daka ɓotoji ɗi ha on garo daka ha kadi e taweteɓe enen taweteɓe wasiyama alhamdulillah no mbiɗa ni daka hande so heewi ko jonte ɗiɗi keddi hen jonte ɗiɗi heddi e daka ɗum noon ko no gowɗen wasiyirade ni tan kala garowo yo andu no ardi yo andu no ardi no ceerno men wiyata ni ɗo garowo ɗo fof ardu e laaɓal o arda e senare o ƴefta anniya laaɓɗo andi wari ko notade noddago Allah o wari ko rewde Allah wona goɗɗum tengti noon kadi enen taweteɓe ɓe enen jaatigueɓe ɓe ko enen jogoto comportement senare e laaɓal hoɓɓe ɓe so gari tawa en hen
so ɓe ngari yo ɓe daako ɗum kam en kaali en kalti mo ngannduɗaa ko daaka addi ɗum yo ar daako galadde ga wasa daakade to wuro to jaatigi noon so daakima tan mi sikki koɗo tawi ko joom haqqille kami daakor kono jaatigi daakata ko koɗo daako wuro kala mo ngannduɗaa ko daaka addi ɗum yo ar daako so tawi ko jokkere en ɗam tan e ɗum lebbi goɗɗi ne ngoodi ñalawmaaji goɗɗi ne ngoodi jomum ara kono tawi ko daaka kay arat daaka tan daakoɗa heɓa ko heɓete heen ko mbadda e juulɓe ɓe ko mbaɗata ɗo ko dewe Allah ɗe wasifaji ɗi wirduji ɗi eko nandi hen ko nandi hen taw kadi ɗe gondi e ceerno meɗen ɗum ko hunde mawde ɗum noon enen jaatigueɓe tinnoɗen no madinnaɓe kam eɗen gooti ɗum eɗen gooti hoɓɓe eɗen gooti daaka eɗen gooti jaɓɓade hoɓɓe ha joni kala ko mbaɗannoɗen hen gotel ɓeydoɗen wadde hen temeɗen to banggue jaɓɓade hoɓɓe ɓe e bismade ɓe e yajande ɓe e teddinde ɓe e addude ɓe kadi ga dakaga inchallahu taala yo Allah won ballo yo Allah jaɓan en jaafoɗon tawɗon kon koye keeje yo